Bismete mon, musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dewo bir 21 jolal hitande 2021, yewtere men wawde arde kala dewo biro saaha so yonti nde innirɗen tufde gandal. Tufde gandal ne wawno arandeni hen musidɗo men Ahmadou Moussa Anne, cukalel laaɓa juuɗe. Musidɗo men Ahmadou Dia, gorko motiri yimme, walla musidɗo meɗen Ghali Abouba. Hande noon ko musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr. Tufde gandal ne wawno nayade hande sa ƴetti Werla, a iwi Dakar, aɗa fayi Matam, sa ari ha naate Jolof, kawrata koye saretaji bamɗi, yimɓe eggoɓe ne eggida e jawdi, taw kadi sukaɓe tokosɓe ne jaadi hen, fonnoɓe jangguinede ngam ɗaɓɓoyde durgol, kono wona toon paaɗen. Tufde gandal ne wawno nayade e oɗo saaha mo gonɗen, yidde laamu leydi Sénégal momtude ɗiɗo hen no mbusuji lowirteɗi ndiyam, jeeyeteɗi buuɗi 10, buuɗi 5, sa yirlima e kala nokkuji tawata ken yeeye taw ganduɗa ɗin mbusuji aɗi gadda yooro, aɗi bonna taaridi, tene ɓoyata kala gasa. Hande yidde laamu ngu ko moni kala jeeyowo yo ƴew butelaji, kono wona toon hande paaɗen. Tufde gandal ne wawno nayade toon to lappol palol Dande Maayo, to Ngawle, leydi hande wondi toon e tettede caɗele ha hewɓe nanga ndumba seppoji baɗɗi toon, ngam oɗo saaha laamu leydi Mauritanie merade yidde joɗade e ndiɗo hen leydi waalo moƴƴiri, kono wona toon paaɗen. Tufde gandal hande ene wawno nayade ɗiɗo hen cumuji limti limtinɗi teskaɗi e nder nokkuji ɗi kala hakkude Sénégal, Mauritanie, Mali, kono noon wona toon paaɗen hande. Ko limtuɗen ɗo henno ko kala ko actualité ji gonɗi e nder rendo men, ɗo gurɗen, ɗo koɗɗen, enen wiyoɓe mbimi e wimi e wimami, taw kadi ne toɗɗi en, kono hande en ñaguima yafuya, paaɗen ko banggue goɗɗo. Tufde gandal artata koye oɗo hen ñaw kamniɗo, mettuɗo, teni kadi so hoɗima e galle, o hoɗima e sukaɓe, e yimɓe tampat, rewɓe tampat, worɓe tampat, mawɓe tampat, yimɓe ɓe kala kaɓat. On rafi noon yontinde goto e men kala ñihlata haqqille mum, ɓatto mawɓe muɗuma, namdo so ala ɗo fergitere wonno, ɗo ala ɗo fergitere wonno, walla ala ɗo nandiral wonno hakkunde men e hoddiɓe men, ɓen ɓe en jiyata, ene jiya en. Hande koɗorɗe men jaaji, en pomnima leɗɗe mawɗe, en piyi e leydi, en pusi baaɗe, en pusi kala, en darni kuɓeje, kono kadi hande ñaw teskama e nder rendo meɗen. On ñaw teskaɗo e nder rendo meɗen hande oɗo saaha mo gonɗen ko sukaɓe rewɓe tokosɓe ɓe cuwa taw resede, walla yaaɓe ha ndesa ɓe jettaki duuɓi 30 fayi dow, ko duuɓi 30 ha fayenma duuɓi 14 walla duuɓi 13, ko ɓeɗo henna sukaɓe rewɓe kewi yande hande nder galleji ha e école aji kala ko jeeyi sababu. Aɗa ara e nder galle goto, aɗa tawa ɗon sukaɓe rewɓe, maɓe gon nayo walla tato, hen sahaji joyo, taw kamɓe kala koɓe yanoɓe. Ko ɓuuri hen hawnade so jomum yani, wiyata kene dogane fayi nder ladde, walla naata e ndiyam, walla wona e wullude, walla wona e fettade, kala ko waɗa hen gasata so wona tan deeƴa. Teni kadi e nder galle goto, so goto yani, sukaɓe heddiɓe kala janat. Hewani to banggue sukaɓe worɓe, kono ɓuuri hewde koto sukaɓe rewɓe. Teni ɓuuri hewde kadi koye janggoɓe école aji, ha tenti e guure men, so ɓooyi ni jiya jomum daaƴa jangde mum, ngam sababu ko yanata ko andaka holko jeeyi o sababu. Tufde gandal wi, so tawi ɗum ɗo hen diñima e nder rendo men, en gundima sukaɓe men, en nawe cuuɗi safara, en nawi to fiɓoɓe, en nawi to moccoɓe, en nawi to windoɓe, en nawi to jubboɓe, kala ala ko gasi, hol peeje meɗen joni. Tufde gandal wi, peeje men foti wonde ko wadde jonde mawnde, jooɗotoɗen e mawɓe men, wuurɓe ɓe maayani, juurnitoɗen, mbitten holko jeyi sababu, mbete ala ɓe toñƴen, mbete ala ɓe pusɗen baaɗe mumen, mbete ala ɓe pomniɗen koɗorɗe mumen piiɗen e leydi. Ngarɗen mbiɗen ko enen ɓuri fayodinde, ñippuɗen ɗon galleji men darnuɗen, sabu en jeeyi e kala saaha hay to banggueji woɗeɓe, so tawi ɓe darna laabi mawɗi, taccoji maaje, fitinaji e ƴiƴiji ne kewi rufde, woni hen ni koye mbahlito ha jomumen kaɓɓe. Mbete yontani jurnitoɗen hande piggal ngal ne fiya en to banggue won e rafiji guuraɗi e nder rendo men, ngam hande wahlude neɗɗo o ha wonta neɗɗo janowo, ganden hen, ganden e koye men, eɗen doga jeeri, eɗen doga waalo, cellal ala, walla garen e galleji tawen ɓeɗo hen haqqillaji ne mbahliti, en ganda ko saabi ɗo nawa kala andetake, taw jomum waɗani drogue, ni simmaki, ni waɗani gueɗe goɗɗe ɗe aada yarani, ko jeeyi sababu. Mbete yontani anduɓe men enen kala jooɗoɗen, halifaɓe diine e aada, joɗɗen, miccoɗen, wasata won nandiral wonno hakkude men e hoddiɓe men, ɗin jinneji ɗi en jiyata, ene jiya en, enen ne kadi ɗeni, eɗen koɗa, en jiyata, en gandata. Mbete wona ɗum jeyata sababu, walla ala, won ñamde nde ñamaten, walla ala, won gurdam ɗam joguiɗen, walla ala, won jettale ɗe jettoɗen suddiɓe men, walla ala, won gonagal ngal suddiɓe men goni, wona ngal foti wonde, walla ala, holko jeeyi oɗo hen sababu, musidɓe tedduɓe, ɗum woni tufde gandal ko yiɗi hande addande men. E nder witto Weltare TV, en teskima e nder leydi Sénégal, ko ɓuri en hewde ko sukaɓe rewɓe, duuɓi 12 ha fayen ma duuɓi 26, ko ɓuri en hewde ne yana. En teskima to leydi Mauritanie, lappol palol dande maayo ha e nder leydi ndi, duuɓi 12, 13, ha fayen ma duuɓi 35 ene yana. To leydi Mali, to Nioro, ha fayen ma yoga e nokkuji en teskima, sukaɓe rewɓe ɓe duuɓi 13, ha fayen ma duuɓi 20, 25 ene jana. En teskima yoga e wittoji e nokkuji ɓen ɓe jokkodirɗen e nder diwanuji certuɗi e leyɗele goɗɗe kala. Musidɓe tedduɓe, rafi o ko goto. Kono kadi e nder wittoji luggi ɗi mbaɗɗen, won leyɗele woɗeɓe ɗi rafiji ɗi jillino ha tampiniɓe, ɓe dutti koko wiyete science, ngam ñihlude haqqille mum ha ƴeewa mbete wona e ɗaɗi wonata, walla njaram, walla ñamde, walla gonka, walla taaridi, beele jomum wawa ɗanade ko wiyete neɗɗagu wongu e nder ngu ɗannine ha jomum ƴeewe holno jogori waade. Musidɓe tedduɓe, tufde gandal ene yiɗi nde moni kala ruttitto e hoore mum, ruttitto e mawɗo mum, namdo ɗum ngal namdal ko jeyi sababu, beele mbatten wawande koye men, sabu ko enen dafate, ko ɓiɓɓe men dafate, ko baɗiraɓe men dafate, so tawi en jiitani ko ñawnata en, wona goɗɗo iwata nokkuji goɗɗi, ara witta ha yiita ko safrata en, wawa ñawndude en. Koye leyɗele men, koye nokkuji men, teni kadi sukaɓe yanoɓe ɗannaki leyɗele goɗɗuɗe, ɓe mbatti yande koye nokkuji men, ko ɗon ɓe jibina, ɗon ɓe mawni, ko jeyi sababu nde fergitere. Nde ɗo fergitere noon, ko goto e men kala, ko ma ñihla haqqille mum, jaɓa ɓulnade, giwene funtiji, wiide mboɗo wawi tan, safruta mi wawa. Ko yem heɓ kalis tan, so selli bisimilla, so sellani haajam ala hen, ala. Ko gonga e gonga wonde e gilli, witto, ñimgo, tabingo, teni kadi addanen ko laaɓi, mbawen habtade, yo gay ñabboji jillotoɗi e meɗen. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, dewo bir hande, 21 jolal, hitande 2021. Ɗum ɗo hande tufde gandal addanno en, goto e men kala yo rutto e gandal, ɓeta, ƴeewa, addana nde tufde kene wawa safrirde ɓeɗo hen sukaɓe. Ɓe ganduɗa hande saframa ha tampama, won hen jangde boni, won hen dewle boni, won hen kaaɓi, won hen ni hande natti wonde hay yimɓe. Jinnaɓe kaaɓi, guddima e cuuɗi, ngam marde ɓe sukaɓe, hande cellal ronkama. Ɗum noon woto ndaren tan ndeƴen, goto e men kala ma moftu, ɓiɗɗo on mbaɗo noon, walla baɗiraɗo on mbaɗo noon, walla miñiraɗo on mbaɗo noon. Moni kala yo addu jungo mum e haqqille mum, ñihlen haqqillaji ɗi, ñihliren ɗi pinal e paamal, ha mbawen addande koye men ko eɗen cafra rendo meɗen. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, yo jaam Allah moƴƴo ñallanen. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Walfadjiri yewtere suudu meɗen, en keeɓi hanki jokkodirde e gardiɗo to banggue programme télé o, o holliti en hande yewtere suudu men wawata yaltude, ngam aɓe jogui commercial, tugganma 16 heures ha fayenma 19 heures, saabu eɗen gandi yewtere men to Walfadjiri ko 17 heures 45 ha 18 heures 45, kono ngan sanga yewtere men wawata yaltude. Ɗum noon, min ñaagui mon yafuya, aadi men to Walfadjiri yewtere suudu meɗen, so jomiraɗo haaji ko alet paaɗo ɗo e nden, yo jaam jogomi jogo enen kala, ha mbawen wattodirde haqqillaji moƴƴi.